Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga masɗe Qur'ana Arab e sifa daɓɓo no pamirta ɗum no ɓuri yawrude. Nde wonno sa andi alkule ɗe ene moƴƴa ganda masɗe ɗe koye alkule e masɗe mbawata windude ko jiɗɗa windude. Sa wawa alkule, a wawa masde, a wawata windude, a wawata jangude. ɗum noon wadde mbaɗen hen ekkoji tan daɓɓi taw sa yitanan kadi a foftima on bange. masɗe ɗe kewani to bange Qur'ana Arab ko nayi haaɗi. woodi ko portal gongal dow e portal gongal less e tural e kowal ko ɗo haaɗi. kanje noon garata mbaɗa fillo e nder majje. jiya wiye porte ɗiɗi dow, wiye porte ɗiɗi less, wiye ture ɗiɗi dow, wiye sidda walla so polle ɗe ngari portal dow arta, portal less arta, tural arta, toɓɓel ara. ɗo masɗe kayɗi ko noon ɓurani nayi. no pular o wonirno joyni ko noonne Qur'ana Arab masɗe mum ko nayi kaaɗi. ɗum saabi noon adare ko famɗi ko ɗum hetta bange mbawa andude no masirte. sa faye masde ganda no masirta e sifa daɓɓo jawɗo. kadi mi habrino on wonde Qur'ana e Arab kamɓe nandi yaadu. to bange polle kamɓe nandi, to bange sidda kamɓe nandi. sa ƴewti noon sa windi pular, a windi Qur'ana walla a windi Arab, a tawat kamɓe nandi lowdi ndi. to bange polle maɓɓe, to bange siddaji maɓɓe kamɓe nandi e duniyadu. ɗum noon wadde alay sago noon teskuyema wona ɗon. ay sa wawi pular hankadi kala ko winda e bange Qur'ana Arab a jangat ɗum to bange pular. ko wayno joni sa jangine julduɗi maɗa a yiyat weeɓa e maɗa. nde wonno ko Qur'ana to wattete e Arab he walla duwa watte e pular he, hankadi a yiyat newonoma nde wonno a watti yide bindol ngol. joni noon garen naaten e ekko ngo hade judde donken dañde damal ɗo rewa. joni noon so ji waɗama ndani ko an jiɗɗo jangude o mbawa heblanade ɗum beele so yonti tan tawa aɗa yiya ɗum taw jarani mi waɗa hen vidéo o tawa ko jangde tan mbatten adde tan jangde nde ɓolde heeda bange mbawa yiide jangde nde taw vidéo o arata. ɗum ɗo ko ha tan ganda soɓe haalda e ma mbawa heɗade, mbawa nande, mbawa yiidemi. ganda ko mbaɗantumami yeruji ko ha mbawa famde ko jinmi haalde ko. sen jettoyima toon ganda ko ɗum ɗo o wonno e haalde, ko ɗum ɗo e wonno e yidde famminde. nde wonno jangde namdi ko teskuya. teskuya o noon woni koye ma an jangowo o. teskuya koye ma wonata an jangowo o. teskoɗa ɗum ɗo mi jangguino ɗum, teskoɗa ɗum ɗo mi famino ɗum, ari arde. ɗum noon wadde mi kuppa oɗo vidéo mi adda hankadi jangde nde bange beele wasa jiiɓodirde. oɗo vidéo addi tan ko ha mbawa andude ɗo paaɗen
hankadi en ngari e janngoɓe qur'ana arab ɓe ɓenne dokke bindanɗe mumen ha kañumen kadi mbawa andude dari kadi mbawa teskade ko jangata ko. Bisimillah, naten golle.